yontam mon ɓiɓɓe rendo kettoɗe waajuji wongo jiimi e rendo hande yalti diineji won e sukaaɓe rewɓe gonti jinneji cukuli jokkaɗi sorhuɓe koltuji noddirteɓe ɓaaƴe waaloɓe e beddaji ɓe cuurani koye sakonone awraji majjinɓe tukku lomtini finaji kumpaɓe hanki parnori ko zippuji yahoɓe ha pecce jamma takkotoɓe kalluji ɓe ngala jobdi kono ko darnoɓe mobilaji wadde ɓiɓɓe haram en keewi e galleji won sukaaɓe worɓe dogoni teeruji ɓe jiilaki jawdi ɓe paggi ko jikkuji pembi tolli nandi e jubuji pembi fo gonti zuluji ɓe kewani koltuko ɓittoɓe tuubaji ñalloɓe ɗanade waaloɓe e baruji bonɓe jamfatoɓe lutliɓe waaji won yonta hande séri e sagoji sabu poɗɗe bonɗe kam e sangaraji gande yimɓe hanki bonano aadaji hanki waye hande kono l'islam waye diineji galongal ba e sawtuyel Basiru Yara Ba gorko gogrel ɓokki